hetiɗum to ɗum wartinima wajib jaha jaɓowaɗo bana no mbiɗa ko da hina woyke a yahay gaɗɗowa zaɓe ɗum ba dole banye andi duniyaru joni warti dole ma a wodi means of identification ɗum anduma an a moye to ɗon emi yiɗi mi ɗan waɗa goɗɗum tsokaci ɗon seɗɗan ni fuɗɗam fullo joni alal misali enen to Nigeria fullo e ɓuri ko irin ngule leyol ɗuɗorgal to Nigeria to ko hokkatama mamaki woni banye ta yiɗi fullo on ko fulɓe ɓen irin taskuɓe natti ko nder taskuɓe goni sai keppa koye waddaniɓe koye foɗaniɓe ɗum fu anduɗo tarihi Nigeria e wodi ko ɗum mbi'ata round table sayin ko ɗum wartoyi ɗum mbi ɗum waɗa amalgamation of nations to Nigeria ɗum hauta ɓe ɗum waɗa ɗum mbi'a to joni enen en gartai Nigeria sa'in nan fa woɓɓe ɓe joni ɓen piyoɓe gabare e mbi'a kamɓe ɓen woni fa kamɓe ɓe galano ɗon fa ɗum andaɓe amma fullo e nder sa'in ɗum yahi ɗum joɗi ɗum mbi to joni tabbas fullo kaza ai kaza kan ɗon fu ɗum ra bo fullo on mbi'i to min fa min mi fullo mi orai mi durai kaza nder constitution Nigeria sai ɗum wati ɗum mbi to ɗum jaɓi kan ɗum e al'ada ma e ko komai ma ɗum mbi ɗum jaɓi ka fullo e nder mo ɗum waɗi yarjejeniya dow ɗum hauta leydi go kusan kamɓe goni ma hore to amma Allah rene mi ƴamuma ɗum ma koye waddata nakasuji bo alal misali a waddi irin lanyi koriɗi lanyi koriɗi ɗin ɗon tarari tsari maɓɓe e wodi bambanci e tsari fulɓe ɗon to tsari maɓɓe bo tsari ɗum anen handi ɗum ma sabo e pullo wala pullo mo gi'ata mila wai daga bokka dina mo wari mo wuɗi fujjildanko katsi dina tsari ɗum ɓe koccata ɗum ayyai daga dina meɗen ɓe koccata ɗum ɓe kutel sai ɓe ɗabba ko ɗum sai ɓe kuda e majum ko jeymi waddanma no misali kamɓe e wodi lokaci a tuwai wuro ma family entirely eɓe godi shalel ɓe joɗoto shekara ko nde ko nde ɗiɗi anen en godi nakasu to ɗum ɗiɗaɓum majjum anen fulɓe ni mi wannida hande e damawro ma bello a wannida e damawro takai da matsayi ma dai a shugabaji wani sokaci ɗin gaɗanta en fata bo Allah waɗa nani e kunni noppi ba na'am tabbas nane ba kanjum waɗi giɗa fuɗɗirmi non ɗin hollumi cewa fullo fa ɓuri komai irin to duniyaru ma ta inni fullo ma wala to nattata e duniya a yi'ai fullo so matsala ɗum woni gayandi hakkunde men sai gi'a joni for example enen fulɓe ai alhamdulillah en godi kungiyaji joni for instance en godi kungiya mi yetti Allah en godi kautal hore en godi gam Allah en godi jonde jam en godi jange dure deme kungiyaji ɗi ɗum bal to da koye handi ɗum waɗa ko handi ɗum waɗa woni ɗum jaɓi ai bono madi joni ta biya a mahay wuro sai kawai sai garowa sai biya daga a wodi suminti shikenan a mai wuro wonta ɗon ai ɗum waɗata dole yawa so kenan ashe yaro ɗum e wodi ɗum hautata wuro ngonnu gadmi misali cewa ashe dole ma goɗɗo warti suminti goɗɗo warti bulok goɗɗo warti ha'e goɗɗo garɗi kaza ɗon ɗum hautata sai ɗum hauta wuro to dole ma en walidake daren irin tarbiyya ɗum okki en ɗum nane ai enen fu to enen ɗum fulaku ɗum ai ɗum rarata en godi ko ɗum bi'ata fulaku wala fullo bi o anda fulaku to en kawti dow fulaku ɗum on man Allah rene to en dari duuɓi saliɗi seɗɗa abubuwaji daga zamanu nattol kono towtodi leydi e bako nattol kono e ɗum wodi bambanci majority ɗi kungiyoji ɗi nodduɗa ɗi goɗɗi maji ɗi neɓa goɗɗi maji gaɗa shekara 2 3 zuwa 5 amma ai bo kungiya mi yetti Allah kusan yimɓe pal ummitoyi ɗum kusan kanƴum woni inna ɗi kungiyoji majority mo giɗa yehi burti fuu ɗuyi shugaba e kungiyoji ɗi nodduɗa jawi ɗi ta neddi ɗum ɓeya ɓen cankisiɓe amma joni ko ɓe burti sai gi'a neɗɗo wurtake kafoke kungiya na gam Allah na gam yimɓe mum kanum gam goɗɗum personal interest mum to kanƴum jama'are fulɓe gaɗa muñal
en daru irin hali goɗɗen hande e leydi ndi zaɓe joni fuskantiɗe ko woni zaɓe kam ko woni démocratia ɗuɗorgal ɗum tokkata nomba jama'are hande to ɗum kasake kabiluji ndi leydi en miya to en kaye miya ma en naɗeya ma wala ko konto to amma ko jeyi jangiti en kotuɗen karkashi ley kabiluji ko waddi kan ɗo yiɗgo ɓernde for instance joni a andata wayke ɗum andi fullo ma irin ni fofoy sai gi'a ko goɗɗum yahi fofoy ko ɗum boɗa to ɗon sai gaɗa ka yigo kawai mo asekayi noddete kawai anduma sai nana kawai jangi waya noddima wane wari kaza e wadi kaza ko min gare min gaɗanma kaza amma to hina ɗum ɗon ko innumi ɗum andata ma fulɓe ma waɗa existing to duniyaru ɗum andaka kan ɗon koye waddi ɗum ɗon fuɗɗan ɗum woni enen Allah jomirawo e biya to alqur'ana e biya fa ɓe waylata goɗɗum ko al'amariji dow aduneji face kamɓe ɓen ɗon ɓen wayliti ko handayi dow hoore waɗani hoore maɓɓe la'ana zuwa ley so ɗo non sai Allah on kawai sai seeda o muɗum jamu ko yarogo bone ɗum so automatically fullo no fullo woni wala fullo biyo anda fulaku to amma ko hewti non ɗum number 1 woni shugabanci heɓi matsala fuɗɗan nder shugabanci fullo ana fullo enen en fulɓe en andi no fulɓe woni fullo joni ko yiɗi gonɓe nder ladde fullo ladde ko yiɗi hollumo gonga ta hollimo gonga kan ɗon o tabbitini an a neɗɗo gongajo a jogi amana to fuu ko mbiɗamo o waɗay ɗum to sai ɗum hewti nder shugabanni en ɓen kamɓe ɓen kawtata honduko e ñaama fulɓe ɓen e ñaama fulɓe sai gi'a fullo natti goɗɗum taskuni e doggoye wari toyi shugaba sai gi'a shugabajo on ɗum yahi ɗum waɗoy goɗɗum indani ɗum hawti goɗɗum mana sikiya to faa ɗum hewta fulɓe ɓen ɗon ɓe faama to ɓe ɓen haandi harano en enci to kamɓe kadi ñamata en so tabbas shugabanci ɗon yago ɗon ɗum heɓi matsala so emi nodda dow shugabanni en tabbas fi sabillahi ɓe anda fa shugabanci fa suppa Allah bo okkata yona ɗum dow neɗɗo bo ɓe raara jarabo on ɗon yi'a dane haandi ko ne watta ɗum ɗon to ta waɗi ta jogake amana ɗum inchallahu a kuɓutake bo ta jogaki ɗum inchallahu bo a yi'ay ɗum to Allah sako e alheri Allah rene ɗon musamman fulɓe pal ɗum point ɗum nemuɗa gaskiya e ɗum nawa fulɓe da dama ɗo ko jeebi waddanma ɗum joni hewti hande pullo ta noddi ɗum e nder hande ta yaha a joddo e fulɓe wallahi wala lanyol ngol saukin kai banni ngol saukin kai ngol a saɗa yargo hoore maggol to dow gonga ka biɗa kan to amma irin yimɓe gurɓata en ɓe biɗa wallahi ɓe gaddi illa joni har warti fulɓe ma e kula joni ta yahi to fulɓe ni hande ko alheri jaduɗa ko ɓe jaɓuma ɓe gaɗa amanna e ma amma wallahi ɗum goɗɗo to ɗum heɓi akasi ɗo emin toro shugabanci ngam Allah daru minen emin nodda de magban kusan kanɗi woni inna ɗi kungiyoji gaba bo ko riɗi fu to gaɗa ngam Allah ɗum hula ɗum waɗa ngam Allah joni zaɓe waroyta ɗo a toyi woɓɓe nder ɗan tsiraru en woɓɓe Allah waɗaniɓe koɗay goɓɓe Allah waɗaniɓe koɗay nder ɗum siyasa sai giya ɓe gujjitake ɓe jangi koye maɓɓe mutum ɗaya mutum biyu uku sai ɓe jaha ɓe towa ɗan takarajo minon boldata e yawo fulɓe minon jogi toye woɓɓe ma e wodi har gaɗuɓe littafiji jahi gaɗi ka tokkitiggo gure e jaɓa PVC e gaɗa photocopy PVC e bangina booklet manga e jaha e kolla ɗan takare fu minen jeyi koye woni ko biyata ɗo so alhamdulillahi no mbiɗa tabbas minen min andi kan ɗon faka hewti e woodi joni to fulɓe min eɓe nana tabbas eɓe andi non fofi e woodi fulɓe jaɓe toye goɗɗo ɗan takarajo cewa kamɓe woni shugabanci mi yetti Allah ɓe Plateau State so ɓe gari to mako kaza daga gaɗa kadi sai o fami ashe hinano ɓe jehi ɓe jaɓoy ceede to mako ayi joni giya fulle hewti mo ɗum sekata kanko woodi adalci nane ayi to ɗum mbi ko irin moy ta yara disal ma sai ɗum mbima yaran fullo to gonga kai ta to ɗum yahi kotu to ɗum noddi fullo ɗum mbimo kaza o bi kaza komai biya fullo ɗo fo bi kaza gonga o bi so amma joni al'amarita ɗum ɗe hewti no ɗe hewti fa ɗum hewti no bimi ai ɓe giya ai nder shugabanci ɓe jahata ai yawa nder shugabanci ɓe jahata e kwaɗay yarata ɓe joni nder leydi ndi ɓe woni nder ukuba kam
fulɓe koye waddani ɓe ɗon kwaɗayi joni da e handi deidei ɗo dow ko shafi zaɓe joni e ɗum ɗon tokkita wala ɓe ɗum tokkata irin fullo jin koye fullo daga e ɗum fami cewa kanko ɓuri kowa ɗuɗgo ɗum yahay wuro maako nder wuro maako to bigel ni anguware mon to ɗum yahi anguware mon sai giya ɗum heɓay gaɓɓe PVC godume PVC mutum 1000 ko 500 ko 300 to anguware go to joni hikka misali ɗo te magana ɗum PVC fulɓe keɗaki heɓugo cigaba irin hikka fulɓe keɓi poli unitji ɗi ko'e maɓɓe bila adadi mi nomba ma joni mi jogaki to ɗo just not en keɓi kila ma na go'o tare gitake bigeje da dama en keɓi amma irin ɓataga ɗon ɗudi e noddandu noddata fulɓe en kautu hoore ɗon zaɓe garojum ɗum fa goɗɗum halama ɗum hollata to ndi leydi to en so'itake en daari anan misali anen yimɓe jihar Plateau en daru Kaduna en daru Taraba en so'ita dare yashi Najeriya en daru Cameroon irin hunde ɗum en daru ɗi jahohiji ɗi mi noddi en daru to ɗi jari en gi'ai to gaɗuɗen cigaba en gi'ai to genuɗen to gam Allah emi nodda Fulaku ramma an musamman emi nodda an woni shugabanci ko ina jahuɗa a andi ɓe e ɓe tota emi toro fulɓe kauta hoore gaɗa goɗɗum hunde ko wartanta ɓe hunde ɗum fa'ida ɗum ɓe gaɗa en meɗen tonta tunaki no irin ardiɓe no meɗen alheri ɓe tigguno to leydi waɗi anon ummol moɗon garɗon jarɗon belɗum to amma ɗum wodi to ɗum heɓi ɗum yoofi kanƴum waɗi giɗa hande ukuba ɗum gam hunde hande ummatako hande ɗum waɗa tasiri ko neɗɗo giɗa hande mo warti goɗɗo wallahi kila mo ɗan joɗake no nange ko goɗɗo joɗanake to ga Allah mi yiɗi kutira irin dama ɗum nodda fulɓe to joni min ko gin min mi biya ɗo fulɓe anda wato fi sabilillahi dama wala ɓurɗo yiɗgo yaha waɗowa zaɓe gin heɓa enci mum koye woni zaɓe ɗum ma in the first place zaɓe ɗum woni koye enci ma leydi waɗi nder constitution Nigeria bi to rafano ɗum tokkirta ta yiɗi goɗɗum ta yiɗi enci ma rano tokkirta jaha subta neɗɗo gaɗanamo kaza to enen en dereke dow suuno ɗum yaha ɗum hokkuma 100 ko 200 ɗum yotata to ɗum jeeyi ton ɗum ma sendo naira 200 shikenan ɗum yendere go nder irin tasku ɗum wari ɗum wati fullo especially enen ma to Nigeria ɗo joni a fullo e ɗum yima a nandi e fullo e kayaji irin a fullo a burtoke a dari irin dai fullo burtoyi ɗo daga ladde ni e addahi mum e sauro mum e jogi ni wallahi tala o foto ha natta garire joni e mo natti ɗum nangay mo din koy ɗum waɗa zargi mako ɗum holaki mo dow koy dow kidnapping dow kaza irin abubuwaji ɗin to da koy hani en canzatako abubuwaji ɗi fa ma dole en andi enci men en kauti hoore ma en kauti hoore yende ɓe garoy ay joni ɓe ɗon mbiya kolla no asekayi neɗɗo yahay ma tontoyema sai ma giya ashe aduneje ɓe andi bigeli ashe fa ɓe garay ɗo ni amma en gala diyen en gala goɗɗum empowerment ɗum waɗata ɗum heɗatako amma kuri'aji ɗin to jungo meɗen ɗe goni bo dole ma en gaɗi aiki e kuri'aji ɗin en canzake to hinano joni ala misali ɗum keɓi matsala amma Allah balliti ne watta neɗɗo yaha an ko anduɗa durngol zamanu waroyi ɗum ballitayma gin ne ɗum waɗata durngol zamanu gun ɗo ɗum ballitinma e ɗum ballita demoɓe ɗum ballititta ɗoroɓe to joni ɗum hewti an a wodi kura to jungo ma on waroyi to joni emin giɗi gaddanami manifesto ma koye gaɗanta koye irin ɗe woni aikiji gatta ta ɗum okkima kuri'aji kaza to mi waɗai kaza to minen fulɓe min okkete ma ɗum bindi ɗum yewta joni ɗum binde ɗum joɗo ta waɗanami min kaza min jaɓayi alƙawar wonta ɗum ta warto e min sakitittako min zaɓuma dole ɗum waɗa kanɗo ɗum fuɗɗira waɗa ko ɗin kanɗo ɗum anda ɗum andir cewa fa on andi ko gatton to ɗon ɗum inchallah ɗum ballitay ɗum nefanay en jin joni eɓe ɗon tokka aduneji lalle ɗum okka kaza ay emin andi on emin gaɗa kaza emin gaɗa kaza amma sa en ci gaba moye fullo burtoto wara gin Allah emin ƴama ɓen ton ɓen ma ƴamoɓe ɓen ɗon ɓen ma gaɗoɓe kaza jin Allah ɓe burto ɓe mbi'amin raa ko min gaddani fulɓe joni ɗum hewti ɗum subti nder gomnati nyamojun ɗum ay a godi habaro ay fa kotu min jahi e gomnati ko way ande kamɓe min ittoye koy wayke ɗum haɗay durgo jonde ma nde joɗinoɗa sawon shekaruji ma kanɗonma to ayi to dole andon fa irin moye subtoto gaskiya dole andon koy ko watta bo keɓon enci mon ɗum ɗon ma on godi PVC mo
kanjum woni sawru moɗon Yawa kanjum woni. To Allah rene ɗo e woodi fulɓe joni haka misali en daru hande a yahay towa nomadic education e ɗum jooɗi cakka anguware fulɓe amma to e modiɓɓe ɓen ko pullo go'oto wala ɗum hunde ko waddi ɗum alhamdulillahi andi no Nigeria ɗum yehirta en bolbon hoore men gonga fulɓe e fulaku to en ummaki fa dari en fa wala ko en godata jungo meɗen jawdi ndin ma to jungo men nde woni to amma nanen ko bimi wayande ɗum hallende sai giya neɗɗo e hallana bandiraɓe mum to hina on waɗi kaza to ai kowa ma shikenan to nomadic sai ɗum wadduno nomadic education dow ɓiɓɓe fulɓe kamɓe ma keɓa woriya gomnati ɗum to sai irin no ɗum yahirta andi no leydi ndin yahirta sai ɗum watoy kadi ɗum waddoye woɓɓe kadi ai sa'in nan da ɗum okkino ai en godi janguɓe ai en godi janguɓe to sai ɗum wari kadi sai ɗum okka e dama ɗum woɗi ko ɗum hocci memen en jahoɓe nder ladde ɗen anduɓe andi fullo no woni joni to hina fullo yahi fullo on made ne banye ɗum hulata ko amma sai ɗum waɗi ka turago woɓɓe ɓe ɗum anda fullo on wala ko sakata dow mako ai no yaadu ɗum yehirta okka hoore ma ɗum waya ɗum lallon ma ɓiɓɓe ma ko to so irin goɗɗon fu foɗi ɗum heɓi matsalaji to sai ko kon wari kadi sai bigeje ɗin goɓɓe fulɓe acci bige ɗum to automatically sai ɗum warti kadi bigeje ɗin kadi ɓe existence maɓɓe ɗum wala bono joni minen ɗo ni to Jos North min goduno nomadic school bono ɗiɗi emin godi go'oton ɗo to Lamingo emin godi go'oton to ɗo to Dangota ɗo to joni ɗum Lamingo ɗum goɗɗo mallake ɗum e wore wara private school mako e jaɓa cede to aduneji bo ɗum yahi ɗum tokki fa ɗum ɓuri sembe sabo e modi goɗɗo to Allah reni e wodi ko ɗum ɗon anal misali PVC ɗum balɗenna bo ɗo Jos North ɓe okka ɗum ɗo to sai to INEC office ɗon secretariat joni ɓe ƴefti ɗum ɓe kotori ɗum ɗo college of ɗuma ɗo ɗum ƴettan yaro to jama'are e wodi fulɓe meɗen ɓe gala ma niya waɗugo zaɓe ɗum goɗɗo ma sai bima on aikin banza ai mi suttino daga zamanu Goodluck mi wari joni mi sitti Buhari bandirawo on fullo on wala ko mi sabo e non joni ma min mata innana ma zaɓe ko ni ko noddatta to fi sabilillahi to on ma e seka non to gen Allah mu munya mu canzo no mu rarata ɗum number one woni joni ta wodi ta anni ko ɗum yiɗo e ma waɗo ɗa'a tokku jagaɗowa ko ɗum bima ta yahi a watai a faɗai kuri'a ma ko on nyama ko to on nyama anni an a rentini ko ɗum ɗo ɗiwon ma bo kadi a waɗi e kyakkyawan yawwa a waɗi bo e kyakkyawan ta to ɗum mo ɗum zaɓi ɗum to o wari o cucake ma ɗon a wodi haƙƙi bi'a e ƴanci ma mita bo ta yahay gaɗɗa ko koye ta bi ma Allah isa ko ta bi Allah ma annama gin koy ay haya waɗa go Allah sa ko amma so ɗo aduneji burto ya waɗa Allah so alhamdulillah en getta ɗum gidauniya murya Fulani Peace Initiative Network janguɗum waddugo goɗɗum shiri ɗo to suudu radio Unity FM en okkay number waya dow 070 32353315 dow nango gudunmuwa bandiraɓe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mai min bondata? Allah rena mawɗo lewali. Jam alhamdulillah. Inde ma e gudunmuwa? To ma to masha Allah. Emin namma. Hello, daga yigo alamu. Layi mako moda, layi mako da. So Allah rene ɗon jama'are en ɗokka dai waɗa kokari waɗa yaha jaɓa PVC muɗum ɗunge ɗum okke bo INEC sawaitake. Sawaitake jama'are waɗa kokari okka haɗin kai dow yigo jaɓi ɗum e lokaci insha Allah. Jodde goɗɗata. To Allah rene ko ni ko gi'ata an da goɗɗe dai wallahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah rene ma e wani jamno gaggiya na saurkude. Alhamdulillah inde ma e gudunmowa. Tana tadda ke holguji. To malam muslim ko ne gudunmowa ma. Ni shawri an ɗum mi okkata ba. Gaskiya ɗum ɓeyda bo ingo enen minen ɓiɓɓe dañoɓe e sakiraɓe ɗum ɓeyda bo ingo e malami e waɗa kullum gargadi ɗum zaɓo ɗum nanga ka dorago Allah ɗum ɓeyda ka do'a. Min sabo shawri okkami ɗum nanga ka kokari malam. To masha Allah. Allah saka no malam. Allah sako e alheri kanko ko mo noddata ɗum
waɗa kokari ɗin tokkaɗa a shugabanci ɗin zaɓo bo ɗum toro Allah nane ma kanƴum koy ɗo ata fu. Hello. Wa alaikum salam. Wala Nura. Alhamdulillah. Bini jambo no wayrego. Sale na on Nura. Mala sale mi hona Nura. To masha Allah inde ma e gudunmowa. Yakubu daga Holbuji. To Malam Muhammad daga Holbuji. Min noddata ko nonno biɗon shugabanni e meɗen ala koɗa e ala hokkitir koyen tun daga en gaɗa e zaɓe ɓe sora enci meɗen. To Allah sa koy alheri e mo noddirma inde Nura Muhammad Bello na on Nura ba insha Allah. So anani ko mo biyata dow sokaci ɗo gaɗuɗe ko mi jangay o gana ko caɓi hamɓe tato. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bustu radio ma. Jam alhamdulillah. To Umar daga toy. To Umar daga Jingir. Ya kamata Fulbe fito da zaro da kaɗin zaɓe su ina na ido yadda to masha Allah kusan noddol maɓɓe e wodi alaka Malam Bello ko ɓe noddata woni dow Fulɓe e jaha e soraɓe koye woni ko noddata ɗum bo gaskiya komin ma to mi yani ɗo ɗum hunde ɗum na wonni ɓe Fulɓe ɓe e wodi ɓe Fulɓe da noddoɓe Fulɓe e jaha e soraɓe da to ɓe jahi ɓe gaɗa kokari ɓe tokkita Fulɓe ɓe gaytinana ɓe hoore to amma goɗɗo ma kila mata ɗamayno ɗum kauyeji Fulɓe lugguɗi ma ɗiɗi tati mo andaɗi amma yawo Fulɓe mo yadata ko woni ko biyata to ai ko handi ai ma dole ɗum bi'i fuɗɗan ma ɗum hauti hoore nden Fullo fa joni duniyaru fa to yarake komai fa gite yarake maɓɓitake to on jaɓi yahi joɗake e acci gite mo e maɓɓi fa joni ai kanko watata hoore da jange o kanko ne noddo na karshe. Assalamu alaikum. Hello. Wali jam na kuɗe ƴeftu murya ma an woni noddo na karshe min okkima second 10. Alhamdulillah ƴeftu murya ma min nanatama sosai. Sadiq Allah reni. Na'am. So alal haqiqa fi sabilillahi no ɗum bi'i fuɗɗan ɗum woni dole fa ma ɗum ummake ɗum hauti hoore ƙungiyaji ɗi daga Allah balliti en Allah waɗani en risku en godi ƙungiyaji wina wake ɗi woɗa bai ɗi woɗi ɗum haɗa ɗum war komai yahani waɗowa aiki mu waɗa ko handi hina wake ɗum yaha ɗum kafake ƙungiyol koye ɗum joɗo ɗon kawai ɗum waɗa ka waɗugo koye wande giya ɗum noddi Fulɓe ɗo ɗum sukkana e Fulɓe komai ɗum nodda Fulɓe ɗo ɗum biya kaza ɗum sukkana e komai ko ɗum yiɗi ɗum yi'a kawai ɗum yi'a aiki. Wa alaikum salam min okkima second 10 an woni noddo na karshe alhamdulillah second 10 min okkuma yahu dare do ko biyata min wa alaikum. Kana magana da Babawo Shehu Narkuta daga Narkuta. To Malam Babawo Shehu Narkuta. Allah ta ka muku da alheri ba ko yayi bayani masu gamsarwa Allah ya tsara wa rayuwa albarka. Amin. Na muku fata alheri Allah mai da shi gida lafiya ku tashi lafiya. To Allah ya saka da alheri yau kai ne mai kira na karshe. To alhamdulillah ana niko Babawo Shehu Narkuta ita. Da shi ma ya dan sirka da Hausa bari mu kara da shi ma abin nan tun da ƴan uwanmu wayanda suke barki sun wada su amfana da wannan abin. Rangaru ne da aka yi akan tashi tsaye sosai lokaci ya riga ya canza ido ya riga ya bude kamar yadda Bahaushe yake cewa wai kan mage ta riga ta waye to kar mutum ya zamana ya rufe idansa ya bar kanshi a toshe ga halin da muke ciki wanda gwamnati ta bada daman yadda zaka canza al'amura yadda zaka samu abin da kake bukata don ka samu makoma mai kyau to dole lalle a tashi a yi kokari a samu wannan katin zaɓe da kuma batun inda zaka zaɓi shugaba na gari wanda a wannan karo muna sa ran muna kyautata zaton zaben da aka yi a baya da sauransu kasan kullum ana samun ci gaba da sauransu so wannan karin zaben da za a yi din ba irin sauran zaɓuɓɓuka ba Allah ya kai mu insha Allah satin da zamu magana akan nagarcin zaben da irin abubuwan da suka kunce zaben insha Allah yau shirin mu ya zo karshe a daidai wannan lokacin godiya ta musamman ga gidauniyar muryar Fulani Peace Initiative Network wanda ta ɗauki nauyin kawo mana wannan shirin godiya ta musamman ga shi mu'assasin wannan gidan rediyo da kuma ita jagoran namu na wannan kungiya Malama Hajiya Sumayya Abubakar sai kuma DJ mu na yau DJ Jafs Malam Bello sai Allah ya kai mu sati assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Allah ya saka